Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde moɗon oɗo subaka aljuma ko wiide on tan min calminimon inde min manimon e jettode bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV subaka foof oɗon paɗa roɓindu jayndeli moɗon oɗon gondi hen e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa Anne ko wiide tan Amadou Moussa bisimilla ma no dawruɗa e ko journaux ɗi dawri hande machallah en mbi mba ko jaam waale maɗa en calmini yeɓiyankoɓe kala wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi yettudeɓe kay jarnudeɓe eɗen gandi hande ko aljuma wadde en profitat occasion mbiyaniɓe tan aljuma moubarak aljuma moƴƴo malaɗo wona ɗum ko arde namdal ngal jandeji leydi Sénégal hande ne wayno dawri koye toɓɓere wotere ko ɓuuri hen ko hewde eɗen gandi won alhaali goto ko yewti koye gueɗe haalis mo moƴƴani ko wiyete faux billet yiita e oto hono sarɗiyanke goto woni député ɗum ɗon noon jande ɗi garti en hande no fewi e nder leydi Sénégal ko noon kadi ina tawe hen toɓɓe goɗɗe noon tigui ma tawa hen toɓɓe goɗɗe e nder roɓɓindu jaydeli meɗen wonata joni tan so Allahu lamɗo jaaɓi jaaɗen hen e Amadou Moussa wadde noon Amadou en puɗɗorto roɓɓindu jaydeli meɗen hande e Le Quotidien tigi jayde quotidien le quotidien no mbirunoɗen ni caggal nde o heeɗa e ko yewiti ko alhaali faux billet jaggaɗo e oto makko kanko oɗon sarɗien ko wiyete ko Bougazeli kanko tigui joni o ne wayno hanki o heeɗama tawi heeɗima noon ko section de recherche ɗum ɗon noon holitama ni wonde on ɗon sarɗiyanke ni ene wayno ma o kay rutto toon e oɗo ñalawma hande ko yewti on ɗon fannu kono kadi ɗum ɗon ni addi mbiyen mette ko noonne kadi e konngol ɗi ganduɗa ɗi ko welani omo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ina tawe e hello jeenayyi e jaari witende quotidien le quotidien kona ɗum ko ina tawe hen toon to Thilogne caggal ndeɓe ndiwa ko tolni e lebbi kewɗi kamɓe ganduɗa ɓe ko hono conseil ji municipal uji toon to Thilogne tawi koɓe jeetata ɓe jeeya ko e landa besdu ñakka joni noon ne wayno kamɓe kala ɓe gartirama tawi noon ko e ballal hono cour suprême ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar. L'Observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias kañum ene wayno article ko ɓuuri ko mantanade hande e nder jaydeji leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko caggal nde o tuuma ko yewti ko e wadde hono mbiyen jogade koppareji ɗe moƴƴani woni faux billet mo ganduɗa noon ko sarɗiyanke hono Bougazeli no jayde wiiri oɗo saaha kay omo woni tan mbiyen e caɗele mawɗe ɗum ɗon noon goɗɗo mo ganduɗa suuten ko ngol wiyete ko Seydina Fall holliti wonde ɗum ɗon kayne wayno ko complot manam tan wonko ɓe mbaɗi gam tigui mbiyen bonnude ha joni o hono image o mo ganduɗa o ko on ɗon sarɗiyanke kono kadi o arti hen no hannirta ni kono ɗum ko noon jayde arti e limo coppre tolnima e 49 millions e haalis CFA kono noon tigui woni ko jayde arti oɗo subaka hande kono kadi jayde ne artanen wonde holliti kanko on ɗon hono sardiyanke mawo kay rutto hande toon to section de recherche tawi noon ko enquêteur ɗi tigui o huccirte oɗo subaka hande Vox Populi nden ɗon jayde ha joni koye hen tigui arti ko yewti on ɗon sardiyanke woni Bougazeli joni o kay ene wayno jopaɗo peɗeli ko yewti ko e scandale to banggue faux billet ɗum ɗon noon kamɓe gendarmerie ɓe kay ne wayno ɓe mbiyen nde ɓe jagguimo ha haljete koye on saaha noon ene wayno ɓe mbaɗimo joni o hono losko yañgo kono ne kadi ɓe gaccitimo kikiɗe kono tan mo ruttu toon tigui hande hollitama noon wonde ɗen koppareje tawa tigui koye oto makko tawi noon ko halis dollar kam e euro e wiide jayde nde Tribune nden jayde ene wayno hayso tawi kay addi hello mo ganduɗa ko jayde mbiyen ha joni mo ganduɗa o ko sardiyanke pawaɗo junggo e ko yewti alhaali gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ene wayno ko gueɗe faux billet kono kadi jayde arti e daragol golle ko wiyete hono PIDC jayde no holliti wonde ne wayno tan darni golle ɗe ene wayno ko ñamande yonde no fewi nde gunɗon goomu kay e joni o ene wayno rondi e oɗo saaha e wiide jayde noon golle ɗe darima guila e lewru décembre hitande mayde woni 2018 Les Échos nden jaydi ine wayno article ko yewti ko e tana badɗo toon to Malika ɗo legal tawetegal ɗo e Dakar e banlieue muɗum holtamnor wonde won suka gorko kay wari tigui hono joom suudu muɗum tawi noon on ɗon ni koko sowi ina yaranno e lebbi tati on ɗon suka debbo ni jayde ne sifo duuɓi makko ko duuɓi nogas nde holliti noon wonde ene wayno on ɗon kay koko kay yari ha serti e saago muɗum ko fate banggue Sangara e wiide noon kanko barɗo o wiyete
wiyete ko Mamadou Thiam ɗum ɗon noon jayande ene sifo gonka hakkude mabɓe e no wiide jayande ne wayno ko poɗe ndure teskono kala saaha e nder suudu mabɓe kono kadi jayande arti holliti wonde tan ko gueɗe kiram kam e wasde holodirde e jeeye sababu ngoɗo wargo jayande rewmi quotidien kañum arti ko e mawɗo leydi ndi caggal kay mbiyen ande gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ene wonata ko fati e banggue hono 3e mandat kanko mawɗo leydi ndi Macky Sall société civile noon e wiide jayande joni joni o tan ene wayno mbiyen uddi tigui kanɗon haala ko wona ɗum ko ina tawe tigui e gueɗal gongal ko fati e banggue hono darde gom wiyetegu rado e ko fati e banggue gueɗe debbate gorgaten ɗo e nder leydi men Sénégal kono ne kadi jayande arti e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko Karim Wade ɗum ɗon noon ina wayno tan ko ɗum woni toɓɓere mabɓe hande mabɓe jogori yewtude kamɓe gomo wiyetegu rado ɗo e leydi men Sénégal. Sud Quotidien nden jayande ina wayno ari koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko wiyete ko hono banggue wellitare leydi men Sénégal caggal nde o heeɓi prix mo ganduɗa o ko médaille so 2019 toon to Maroc ɓeɓe ganduɗa noon ko société civile en joni joni o eri mawɗo leydi ndi Macky Sall ne wayno nde jokkata tigui golle nde ɓurata tigui mbiyen wawde wadde golle ɓurɗe sohlede ɓe ganduɗa noon ko société civile en ɓe kolliti wonde ina wayno tan ko fati e banggue gueɗe seppo ina manki mbiyen hebde wellitare mum no hannirta ni ɗo e leydi men Sénégal saabu kala e saaha koko wasata yamirede walla so yamirama kadi aussi e on tuma ɓeɓe ganduɗa ɓe ko policier ɗi ene kewi wadde ɗum encadré gam wadde ko wiyete ko hono fusde sarde e sagde gueɗe mbaɗe noon alay saago tan leydi ndi ene wayno mawɗo leydi ndi yurnito e on ɗon fannu susɓe ɓe ganduɗa ko forum des justiciable gaddi hen konguɗe wiide mabɓe noon ina wayno tan Sénégal ina foti ummade e ngal ɗo tabal hayso tawi mawɗo leydi ndi hokkama oɗo prix biteɗo o médaille jayande soleil le soleil ko jayande guendiri ɗum ɗon noon ko konguɗe mo ganduɗa ko Edouard Philips mo ganduɗa kan woni hoorejo dowla France parat ɗo e leydi men Sénégal kanko noon Edouard Philips ne wayno tan o suuti konguɗe jaajji e nder jayande le soleil e wiide makko noon ko jaadigal cehilagal ɓingu yummagu ina kay tawe e hakkude dowla makko France e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon o arti e ko yewti ko e yidde makko kanko mo ganduɗa ko Edouard Philips e wiide makko noon ina wayno mo wot peeje makko e doole makko kala ha kay ko ganduɗa ko woni étudiant ji walla mbiyen ko fati e banggue gustugol coggu walla jaru visa ina wawa tigui ustade no hannirta ni ko noonne kadi tawi ɗum fuɗɗoto tan koye fuɗɗode hitande ujunnaje ɗiɗi nogas woni 2020 ko fati e banggue TER woni train express régional kam e gollorɗe goɗɗi e wiide makko noon ɗum ɗon ene wayno tan ɓeydima tigui ɓattodirde leydi Sénégal kam e dow la France jayande stade ko ɗon guddirten ko yewti ko e roɓindo men jayandeji oɗo subaka hande ko yewti joni joni o caggal potiral leydi Sénégal e dow la Congo Brazzaville joni joni noon ne wayno ko namde mawɗe peeñi e ko yewti e jayande stade beele on ganduɗa ko Aliou Cissé waɗi ko yewti ko e choix fort manam beele tan so manam ko suuɓi ko e on ɗon 11 de départ kam e wayno coynade hen beele ɗum ɗon kay naati e koye ɓiɓɓe Sénégal naɓe ɗum ɗon noon jayande ne sifo e wiide mayre ittude joni joni o hono woni brassard capitaine o itta ɗum e juuɗe mo ganduɗa ko Cheikh Kouyaté waɗa ɗum e jungo Kalidou Koulibaly ko namdal beele ina fewniti ko noonne kadi wadde o mo ganduɗa o ko Sidi Sarr lomto hono Alfred hono manam pan woni Pape Aliou Ndiaye beele kadi ko soit fort beele ina waɗi convaincu yimɓeɓe ina keeɓi hen tigui ko coynino ko noonne kadi ɓe garti e Mbayña beele Mbayña o saaha wonani tigui e sikki sakka caggal nde waɗi titularisé o mo ganduɗa ko biteɗo Habib Diallo ko noon kadi waɗi matché matinire ɗe namde kala ina tawe e jayande stade kono ɗum ko jayande arti koye super classico ɗum ɗon noon ko Brésil Argentine ko match amical ɗum ɗon noon jayande windiri tan ko super classico toon to Amérique latine gasi haalaji noon tigui Amadou gasi haalaɓe ceer ko jayande stade uddata roɓɓindu jayndili meɗen hande noon gueɗe rendo amen ina ɗeesi hawnade seeɗa Amadou saabu tan o ɗum ganduɗa oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Mamadou Thiam kanko noon tan o fi ko joom suudu makko ha hawre ladial ɗum noon woni ko ganduɗa ko hanki kewno toon to Malika Montagne kanko oɗo noon mataw tan ɓe mbi rendinimo e debbo o ko banggal kiram saabu debbo yeehi hôpital waɗoyde écho visite aji mum tawde tolni koye woni ko cowiɗo o koriɗo oɗo saaha yaade hôpital kam ina anda cowiɗo foof ina heewi yaade hôpital gam visite aji muɗum
ɗum noon saabi nde o yano o arti gorko mataw banggal ñamde rendiniɓe wi tan hoto bottari muɗum woni o wimo hande mi yano eko o haalnimo ko woni nder ko foof ɗum noon saabi waji o uddimoye suudu fimo tan hawa hawre ladial haade ɗum noon yummum suko o ine haala muɗum wi ko tan ko ɓoyani ko seeɗa ɓe mbaddino ko rendiniɓe ko galle mo ɓe kodi woni waɗi mandilowo goto mandilowo noon nde ñaagui kanko cukalel dewel ngel joom suudu Mamadou Thiam o wimo yo hokkumo kalis nde suko wimo hande mi jogaki o wimo so joom galle ma ari momi wi ɗum aɗa sippirtuno e kaari noon ko gorko ɗum noon nde gorko o ari o waɗi ko wino ko tawi moni foni wonno ala o wiyata noon o yiɗi tan ko dokkamo kalis o watta ko pourcentage Amadou ayi o haali gorko o ari soki suudu muɗum wi debbo natta nder ɗum ɗon fof woni caɗele hande ha yettiɗo kanko yummum cukalel ngel ine artay ɗum ɗon caɗele nan ɗon Amadou. ene hamni Aissata Ndiaye ene hamni no feewi kadi ene yurmini ene metti vraiment sabu sa daari oɗo gorko mo ganduɗa heeɓi yoɓade fittandu oɗo suka debbo mo duuɓi nogas kadi ko dewgal ngal ganduɗa juutani taw wonani taw hay lebbi jeeɗiɗi walla hay lebbi jeegom ni ma taw wonani kadi o wala neɗɗo goto o wari ko yimɓe ɗiɗo par ce que on ko cowiɗo ene wawno wonde ni hay goto hannda ko Allah andi wawno wonde yimɓe tato par ce que jomum ko cowiɗo ko wawno wonde foof kam kala ko jomum wawno wonde e gueɗe ɗen ɗon omo fonno mbiɗa sikki miijade on ko cowiɗo kadi ñanden en kaali ɗo hen no mbiɗen kiram ko kaaɗi mbaɗɗen kadi aussi précisé kaaɗi ɗi hen ko manam ko ɗum ɗo ko jibin ɗum ɗo ko wonno saabino eɗen kala mbiɗen ko kaaɗi ala fof mo hirta ko gonga ala fof mo hirta joom suudu mum ala fof gorko aussi mo hirta joom suudu mum no mbiɗen ni ala kadi debbo mo hirta joom galle mum ɓaade kay yidde ene woni hakkude mabɓe kono noon ɗum ɗo ɓurti ɗum ɗo natti wonde kiram wonti kaaɗi yaade ha fiya ha wara jomum ko cowiɗo hasino sowno kini fiide ɗum ha gañi ɗum certaine gañiɗe baɗini hen ha heddo hen ko hunde ganduɗa nde yoɗani kadi ene wayno ko hunde musde hay so tawi yummiraɗo e haali ɗeɓi wade comme no killano ɓiyum no wiya ɗum ɓiyum mandilta e gueɗe baɗe noon ko wawi wonde foof kam ko hunde ganduɗa nde vraiment ene metti hay haalade e presque ene wawi wasde haalade saabu eɗen gandi kawuji kewɗi baɗini hen ene wayno ndewiɗo kawuji ɗeɓɗi wadini kadi aussi mbayi hono ni hen saabi noon vraiment haalde hen kadi wona hunde yomde ko hunde ganduɗa vraiment en jonnani ɗum enen kam en jonnani ɗum hay seeɗa Amadou hayso mandilani woɗɗani ɗon saabu sa yi hande mo neɗɗo jaaɗoɗo e hakkille muɗum ine foti andude no firata mawɗo kellifaɗo saabu hande hayso tawi suko dañi ko duuɓi 14 so resama hande nanti wonde cukalel no ƴewirta ɗum ko guite mawɗo guite responsable ƴewata ɗum saabu woni koye suudu tawi ina ñaagui Allah jibindete so jibini kañum wonta kilifa ɓiyum eko famɗi foof wadde noon yimɓeɓe poti yaadude haqqillaji mumen Amadou te sa hokkiri ɓiye Amadou wonno dokkirta ɗum neɗɗo o wonno wayata min mi sikkuni a fotani hay hokkude ni fotani arde ɗon saabu mo ganduɗa yete ina metti jiijam saabu ɓiɗɗo o saaha foof nodda yummo haalda e muɗum wiya ɗum gorko waɗi ɗum ni walla waɗi ɗum ni gila nden ɓe ponno ummanade ko wayni kono hande ɓe jettota ko ɗo Amadou wallahi ko noon Aissata no mbimini hunde mettude haalde kono kadi fala buddo ɓaade ko wayni haale heddi ko yimɓeɓe eɗen gandi enen eɗen jogui réalité goto ɗo hen e Sénégal c'est à dire so tawi jinnaɓe dokki tan ko dokki kewani rewidade manam kewani sunnade est ce que ko ni wayi mba o ko dani wayi hen sahaji ni jinnaɓe so dokki suko debbo mbiyatma ɓe ɓurat forsude ko suko debbo ya heddo e suudu ma kala ko jomum artine haalan ɗum ɓe mbiyat ɗum ko jomum yiiɗa resede en gueɗe baɗi noon ɓe mbaɗa ɗum wona certaine konguɗi ha jomum kala ko wawi dañde toon alay saago heddo par ce que ne andi so arti galle tawata ko baba gulɗo hoore tawata ko nene mo ganduɗa ko biyow ko guuɗi kamniɗi jomum heddo toon muña ha jolo ha ɗe caɗele jolo kono fonno wonde so tawi ɓiɗɗo debbo resama walla ɓiɗɗo gorko resine yo dewgal ngal rewide pulaar ne haala déjà wi wonde dewgal sukaɓe jogoto ɗum ko mawɓe donc mawɓe yo ndewiɗo dewle ɗe par ce que ɗum ɗo sa yi jibinama ɗo hen ha yettima ɗo hoddirone hen ko gonga par ce que ne julɓe mbastalade hoddirde kono kadi aussi welsindare e belaɗi nan hen Aissata welsindare nani hen tigui Amadou ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓindu jayndeli moɗon bandiraɓe ko jarnude won tan e kettogol e wiide on tan bandiraɓe ha altine so Allahu lamɗo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa an Ndeye Fatou Diallo henno e banggal caméra o